bandiraɓe musidɓe tedduɓe keɓoɗe tinte pare jaɓade on tournée international mayo woɗi ndiyamma jillu Fouta rewo e worgo ceerno Modi Aydara gorko mo jum donde masina toro ceerno Modi Aydara o wi ñeño moderne mbimomi naam o wi hikka mami yillo e Fouta e Kumbalu kanko e funere makko kanko e bras droit makko kanko e jadigel makko kanko e ɓi yum makko woni Kalidou Diadji gorko mo Madina Diadji maɓe jillo e Fouta e Kumbalu ɓe nalankoɓe ngana wonɓe golle paydude nder ngolɗo leñol Pulara Kalidou Diadji ko émission safara ceerno Modi min keɓatano daaj safara so wonano ceerno Modi Kalidou ceerno Modi cuftima ko ɓuuri wadde fayida e nalankoɓe mogiyankoɓe Pular aɓe jaade gorko mo juude jaabi kanko woni sillas joom zebere ɓeɓa maɓe jaade oɗon debbo mogiyanke ngana debbo mo faɗay ndoro galle Allah cila anna nalenke mawɗo gandaɗo e Sénégal kono gowaɗe e nder Guinée tana ala to ara e joni Ibrahima Kosi to ma jeey oɗon tourné Aïcha debbo bawɗo mogiyankagal jeeyaɗo e oɗon séri ƴamaɗo baba debbo mo boki sarankoɓe ene jeeya oɗon tourné kono bawɗi ɗi ma gara guituruji ma gara kolli ɗi ma gar gorko mo Aram Sare woni Samba Gueye Kodda Moussa ma jeeya oɗon tourné maw yaade oɗon gorko mo calidide dade jungo woto perkiji tati on woni Mamadou Kalidou Djibi Sarr ma heede batterie o abdom hoddu welndu sponsor o noon ko Magic Forage Fouta fof wonti ndiyam belɗam sababde Magic Forage nde jiiɗen Ibrahima An PDG Magic Forage docteur Seydou Sow on médecin traditionnel ma ɗoftuɓe oɗon tourné jiɗɗo Kalidou ceerno Modi trum mum nde wuuro mumen yonnude oɗon numéro 77 334 58 56 Fouta Kumbalu jaɓɓuɗe Kalidou ceerno Modi ngam on tournée international